min calmini on woni ɗo ko délégation mouvement président yeeji fuuɗo noon ko apolitique wona fedde politique ko fedde darniide ɓamtare fuuta tuggandema reneru ha wiyama dande ma tuggandema podor ha wiyama demmankani depuis 1960 e laamuji sengoren ha yetti laamu makisal fuuta koko yejjita ko waɗoyte touba en waɗi e bangeji goɗɗi ko fuuta meeɗa eɗen mankira laabi hande e ɓiɗɗo meɗen kala keɓɗo bak e fuuta fayi ko Bambey fayi ko Dakar ɓiɓɓe men ene terino Bambey so ƴeewi Wourossogui ɓuuri ɗum mawnude pourquoi fuuta heɓani université eɗen hôpital dernière génération eɗen namdi e laabi ɗi ferlo ngo yul yultodir ene mankira ndiyam yimɓe natton en jii e téléji en jii e radio ji natata koye ɓulli ene gasto ndiyam elle ɓe jeeka e Sénégal soɓe jeeka e Sénégal amin jiiɗi laamu ngu yo haala min holɗoɓe jeeya e ko nande ɓundu anani foof ko gotum ala coura ene région ji ne manki eɗe mankira laabi ɗum noon ɓayde kadi citoyen Sénégal naaɓe namdiɗen ko fadde men ɗum ko alay saago ɗiɗo 10 priorité ji fuuta anani woɗa ɗo ndemen e safare ne ko nandi hen ɗum ɗo fedde nde noon ko mouvement président yeeji fuuta oɗo ko kodde aynaɓe o toppiti ko affaire gaynaka kanko ne o ɓeyne Sileymani Kane Allah jarama jarama eyyi assalamu aleykum ko mouvement président yeeji fuuta sikki alaɓe kaali goƴaji mabɓe ha hande ene wiye e nder Sénégal ganduɗa hoorema to debbo yettiki ne jibine sérét kene ronda pan heddi koye nokkuji ɗiɗi fuuta walla mbiya ɓundu gandanɗa hoorema yontinde président yo paam kadi wonɓe wonɓe guila suurɗe sarɗiji ha e président ne jooɗoto ko ɓen noon yimɓe wonɓe nder ladde ɓe ɓen ene jeeya ko joƴƴini président ɗum noon hani ene hani jooɗiɓe tomɓe waɗaɓe représentant guure ɗe tumɓe nde ɓe jettiɗo caggal mabɓe ɓe ganda kadi ko nayɓi toon ko ko wonɓe caggal ɓe nayɓi toon sikki ala ɗum jeeyi sosa ndeɓe fedde président yeeji fuuta ardi président fedde nde ko kellel Ndiaye eyyi omo amona arani e lawol kanko e délégation ko kanko mi cabbiɗo o ƴi donc ko président yeeji fuuta ala porcene mbatane président yeeji ɓundu sa nani ye voilà koye ɓundu jeeyaa haalde haala en kalani ɓundu eɗen ɗo hannde e Zenite eɗen gari jaɓɓade Baba Maal walla eɗen gari hirde Baba Maal nde tawno tijane an wi Baba Maal witaki yeehi fijoyde wiite ko yeehi hirde Baba Maal ɓenni fijje eyyi sikki ala noon garal makko ɗo waɗi ni fuutankoɓe beelemma kono noon minenne kadi hamin beddo hen erago amen tant que fuutankoɓe sa wi Baba a wi fuuta sa wi fuuta a wi ɓundu oɗo sen mataw ko ɓundu TV mbiɗi sikki bon min calmini on min beltinima on min beddoɗo erago amen yo président yeeji fuuta yo yeeƴo Sénégal foof kono yo andu fuutane kañ koye Sénégal jeeya wotoɓe cikku kamɓe dirige ji ɗi wonde ko guure mawɗe tan woni développement ene wona hay guure tokose he eyyi mi salmini on jarama assalamu aleykum aleykum bandiraɓe sehilaɓe aywa hande kolle 28 eɗen gari ɗo aywa concert Baba Maal ɗo Zenite ɗo aywa wonande noon jaduɗen koye mouvement yeeƴo fuuta eɗen paɗi ɗo debbo ceɗɗo o no kellel Demba Tugunde eyyi mouvement yeeƴo fuuta noon yimɓe hewɓe ne mbiya nawrani hen damga nawrani hen ɓundu kono fuuta ko fofo nawdi eyyi ko caɗele gonɗe toon ɗe ga par ce que ko gueɗe tet tan goone aduna he ndeema e gaynaka e awo ko ɗum ɗo ronka yo président o yo yeccitu joni noon koye ɗum ɗo min jiiɗi daranade beele aɗum wurta leydi ndi wuuro eyyi hande noon Allah addi min ɗo e gardogol président mouvement yeeƴo fuuta kadi oɗo musidɗo meɗen hande garɗon e film ene yaltina e aduna he ko woni ga en ɗum noon min calmini on bandiraɓe min beltinimoon ñaganam Allah moƴƴere yo Allah waɗan en jaam on jarama musiɓe hande ɗe gondiɗe musidɗo meɗen kawdabo hande dendagal dogoɓe nder TikTok so jii kawdabo ne gandi ene mbawi heppindema kawdabo gati o waɗa golle fayidiɗe e nder ayaw men TikTok ɗum noon kawdabo bisimilla maɗa he fete Bundu TV e yesso maɗa bisimillahi rahmani rahimi alhamdulillahi rabbil alamina en beltima
en beltinima kadi chaîne mun sen gaddudo bamtare bundu tv mbeddo nananno dum kono ko hande jimi dum neddo kala ko nananno baadi ko ho faate moddere moddere ngartam aduna ballal bibbe fulbe ha yire yitere mun donc hunde wande faayida kala ko dogo en faa nokku nokko taw ko nokku moddo alay sago so yetti mom o weltoto bundu tv mi nananno tan hande non mi yettima mabbe be jettima mami do mi gondo ko zinik non adimin do en ko gendiyanke adimin do en ko faminanke adimin do en ngalanda horema ko babmal so halama wietake hol babmal sabu eden gandi so wiama Poulaar tan ma wiye babmal wiye Mourtou Samba Diobene wiye Tidiane Anen wiye Djigu Tapsir en wiye An Amadou Babliyen wiye wobbe donc alay sago so dum do non so rendini en do enen bibbe fulbe fo en dendi do eden dendi do addi en do ko pour jingande leñol gol adnanen pour jingande babmal ko jingande leñol gol kala neddo choddo do en biye mudum sodani biyo pour babmal so bi kalison wata poste mun ala so diri biyo ko babmal ko danere ko do woni hande do o mo yare 59 ans babmal non 69 ans stafoula 69 ans babmal yar ha do woni do hande ko jogi ko wadi wurde mo wadi wurde kala e fami makko kono toujours o mo darani leñol gol kala ko dani o ko leñol kala ko dañi o wadan leñol gol kala ko dañi kadi ko leñol gol o dañani non so noddi kam yo mi armi hala e sen modon mbere jogi ko heewi ko kalme bammal mbere jogi ko heewi ko kalme fulbe ey ene wayno a heewi no tawede bammal hanki a tawama kadi bammal hande mbere bammal hanki e bammal hande ha hande ko dum don dogar ko en ey bammal hanki e bammal hande toujours ko bammal tan hedso ko jamanu ko bammal hali o wi ko wala hande haltata jango ko wala hanki haltata hande e donc non kala ko ne wade yo wade ko kala ko simtene yo simtene ko moddi bammal do wonno hanki do e do wonno heccanki do ha joni ko don woni hedso non ko aduna ene yaha ene waylo odo gandi ne so jibinama haw yebo duubi temedere so wi duubi temedere do jibina do kanko e do heba duubi temedere do kam fo gidjabe odo gandi mawdo so mawni hankati ha yebi duubi temedere malo hebi duubi temedere pawdi sed hankati onati wawande hoore makko e hunde fof ko mo wadane e donc non tiggu non so jibinama hande o do ko ganta ko mo wadane e donc dum non bammal hande eden jetta Allah eden jetta nelade mudum eden jetta Allah eden jetta famille o fof vraiment bammal o tinnima kadi vraiment leñol gol vraiment bammal tinnima leñol gol mere leñol gol notima mo no hanirti ni do hande der zenit eyi do kam ko jiden bowal ko eden jetta jomirado jom bawde eden jetta bandirabe fof wonko jiden do vraiment en ji yimbe ben do no feewi masallah hetso non ko eden gandi ko so yimbe be nata der gandi ko woni derto ko mbawa andude heewi heewani ko non do hirde bammal de ko hirde heblanande donc so woni hirde heblanande yimbe fof keblani hirde parce que min ko gol do woni go am arde do e zinik pour fidirde bammal mi yehi fidirde bammal kewdi kono mi yahani zinik ko hande meme yarde zinik kadi hayso mi arano kadi mi sotano biyam kadi mi mofta eyi parce que yidemi bammal yidemi leñol gol Allah jarama yidem bammal yidemi leñol gol mi bima ka dabo toujours jokko golle e kadi mbeda hokkon kadi vraiment softende e ngandanda horema e yidde ko batton ko odon gandi jayndi yanke ko hunde ngandanda horema wande fayde leñol so ngoni jayndiyan koɓe leñol alay sago jangge demgal mongal mbinde demgal mongal kadi événement ji kala événement tokoso e mawdo baadi ko do ngodon e der leydi français mbaawé wurtinde kala ko ari hacco ko mariage joni waddo en yangge ne waddo no biire yangge ne waddo joni ngaron ko yimbe be mbaawa andude hol culture munen en ji hande mari suji ne mbada culture ji yimbe ne ngadde hen en ji hande pelle en ngoti do en mbada ciosan fina tava dum don alay sago mbade déplacer hay ko kam bawdon événement bawdon nande fof ngare jetta don kollidon yimbe be mbawa beydal softende e der culture munen parce que den gandi dum do joni sa jeewi joni be do rewbe no may yodini ay ngi do kaddu hino yodini donc adani ko kaddu fulbe donc wala ko fulbe fulabe lamdam wad fulabe barke e donc dum non eden gandi ko gonden ko sofani donc nangen ko gonden ko denen ko gonden ko min ko don tan jaagimi on kadi onon ne tinnude kala nde mbawdon nande événement ko way wonde fof jeyettede événement o kollon bandiraabe ne kala ki jeebdo o do sen yo wad abonné wada partager dum don wallata kambe liggotobe be dañ hen kalis ala ko be dañara ko alay sago ma mbadon abonné mbadon partager nde be mbawa yitude hen koy mabbe dum don ne webi ha may baade a wadan abonné tan
a hokkani mo kalis a wawa hokkude mo kalis kon nafamu a wawa ittude hundo kam donc wadmo abonné mbada partager sa wadi partager kanko o dañe hen kanko wona ko mbadda abonné ko dañata ko yimbe be nombre de vio dum de hokkatam non yalla wallu en wadane sutro wadane jam on jaram mi weltini mon yalla wadane sutro amin ala jarama jarama taw dabo no birde ni tan ha hande eden do e demal stade men mo Zenite taw ko ngano jabbade bi pullo baba mal ko wadi representer le ñolgol partout le monde dum non haani ñolgol tam teddugal jado ko 37 anniversaire mo ko hande yubina do e der Zenite bi fulube ado ñaagaane ngartame kewal bason darade bol ngare noten baba mal wadi dem ngal partout le monde dem ngal welne haale hande ko grâce mako dum non bandirabe teddube ado ñaaga hen ngartam kewal e pewal bason darade bol wite ni dum non ko mi biir kala sa yewtere meden toujours ma wayno ma naté ndé réseaux naté no kujvo ngam dum ndé gon ko meden ngam saktande bandirabe dum fulbe ko way dogal ne ndé rendu meden hande ndiaden ko El Hadj Baba Baydi Maal gorko mo doira wudu jaagu goto dum non Allah sok mbawen noté dum ne kewal dum non fulbe ndi nyantul fulbe so sunuji tengade ngelti nyoti meden ngelti moriri ganda horma firli fof neddo hande ganda horma sikala jammo webata jammo webata pulogu ma hollirdo no hanirdi ni non kadi me yesse dum ba wattu mon ha taw salam.